Deftere Josuwa. En ndaare habaru dow Josuwa. Allah suɓi Ibrahim e iyaalu maako ɓe ngarta ɓiɓɓe Israa'ila ɓe leydi Masar jaggini. Allah hutiri Musa ngam o vurtina ɓiɓɓe Israa'ila daga leydi Masar. O waadi alkawal e maɓɓe dow hosere Sinai. O tokkiniɓe nder ladde. Isra'ilanko'en dicci yaasi leydi ndi o waɗani ɓe alkawal. Musa noddiriɓe ɓe ɗowtano dokaji Allah ɗi hokkiɓe ngam ɓe kolla leƴƴi koriɗi moy woni Allah. Deftere Josuwa nde fuɗɗi gaɗa mayde Musa ko nden ɓiɓɓe Israa'ila e siryi ngam natta leydi alkawal. Habaru Josuwa ɗum siryorama geɓe nayi. E arande Josuwa ardi ɓiɓɓe Israa'ila ngam ɓe natta leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. Nde ɓe natti, Kananiyanko'en kolli ɓe nganyandi, ɓe konidi e maɓɓe gaɗa ɓe nyami jalorgal. Josuwa fuɗɗi senduki leydi ndi ɓe mbaɗana alkawal hakkunde leƴƴi 12 ɗi Israa'ila ngam ɓe ndonandi. Gaɗa majum deftere nde timminiri e wa'aju ɗum Josuwa hokki ɓiɓɓe Israa'ila. En ndaaru nji'en no ɗum tokkotiri. E yeɓre arandere ɗum fuɗɗiri e andinki mayde Musa. Josuwa suɓama o warta ardiɗo keso dow lenyol Israa'ila. Binduɗo ɗerewol ngo'ol o andini en Josuwa warti mbattudi Musa. Bono Musa, Josuwa baggini yimɓe muɗum ɓe ɗawtano attawra, kanjum woni alkawal ngal Allah hokkiɓe dow hosere Sinai. Nden Josuwa lildi wansoɓe nder leydi ndin non no Musa waɗuno. En ji'ay ɗum nder suurawol 13 yaaki 14. Amma e ɗo ɗum ɓurti ɗum ton. Goonga ɗum woni woɓɓe Kananiyanko'en ɓe ngaylitake ɓe tokki Allah mo Israa'ila. Josuwa ardani ɓiɓɓe Israa'ila ɓe pungi maayo Urdun ɓe natti leydi ndin non no ɗum waɗuno dow maayo ngo sendi ɗiɗi ngam Musa. Nder deftere burtaki e ɗo maayo Jordan, maayo Urdun ngo sendake. Ardiɓe diina bo e ndondi akotiwa alkawal ɓe natti maayo e ɓe ardi Isra'ilanko'en e maaga. Amma yimɓe ɓen ɓe fuu ɓe siryi ngam ɓe natta. Amma yimɓe ɓen fuu e ɓe siryi ngam ɓe nyamra yeeso. Josuwa hawri e goɗɗo kayɗiniɗo jaarumijo bo kanko woni mala'ikajo ardiɗo konu honoɓe ɓe Allah. Josuwa ƴamimo, ko a wondi e amin ko bo a wondi e waywayɓe? Jaarumijo o noti, wala ko go'o. Mana majum woni ƴamol ngo'ol Josuwa e wondi e Allah. En ji'ay ɗum e njayri nder habaru ɗum ji'eten na gam jikku ɓiɓɓe Israa'ila ko Kananiyanko'en, amma ɗum konungu Allah. Ɓiɓɓe Israa'ila o yiɗi o hutinira ngam en ji'a e gongel sarel ma ɓe kebbina ko Allah yiɗi. Ɗum no yahray en to yeɓre ɗiɗaɓre. En ji'ay nder habaru ɗum foɗfoɗtirki ki Isra'ilanko'en mbaadi e Kananiyanko'en. E nder yeɓre arandere en siftoran e konuji ɗiɗi nder goɗɗi habaruji dammuɗi ɗi ɓe ngaɗi nder duuɓi ɗuɗɗi. Konuji ɗiɗi ɗi arandeji wato konu baɗangu dow gariri Jariko e gariri Ai ɗi kolli laabi feere ɗi Allah hutiniri ngam o holla moƴƴere maako nden e do'ere ɓiɓɓe Israa'ila. E nder Jariko Isra'ilanko'en e haani ɓe kocca jaalorgal dow gariri ndin fuu ɓe tabbitina laamu Allah gonɗum dow akoti alkawal maako. Ɓe pilo gariri ndin e jimi balɗe 9. Non no njiɗen Rahab wi'i o waylitoyi o tokki Allah mo Israa'ila. Ɗum gaɗotonoɗum ɓiɓɓe Jariko fuu ngaɗa non, amma ɓe nganyi. Ngam non e nyalnde 9 ardiɓe diina ɓe nduudi duudali hoggo filingo Jariko fuu yani was. Ɗum hokki Isra'ilanko'en jaalorgal. Ko habaru ɗum yiɗi hollugo woni Allah e hoore mum kanko hokkitiri gariri ndin to yimɓe maako. Ko Isra'ilanko'en haani ngaɗa ɓe ngerdo Allah ɓe ndenta. Habaru tokkuɗum ɗum woni konu gaɗaɗum e Ai, kanjum bo ɗum holli goɗɗum feere. E woodi goɗɗo Isra'ilankejo inde maako Ashan o wujji daga nder Jariko nder goɗɗum ko ɗum suɓi boɗɗum ko haani ɗum alana Allah. Ɗon ma o ɓeydi o fewi ɗum dabare wahde. Ai ko ɓe keɓno fuu Allah hokkiɓe. Ngam non nde ɓiɓɓe Israa'ila natti konu ngu'u e yimɓe Ai ɗum do'iɓe do'ere nawnde sey gaɗa ɓe tuubu gongawu. Ɓe nangi Ashan e hakke maako fuu ɓe maagi ɗum. Nden ɓiɓɓe Israa'ila keɓi jaalorgal. Habaru konuji ɗiɗi ɗum artinama to ɓiɓɓe Israa'ila natti leydi ndi ɓe ndonata. Ɗum nangi doole ɓe ɗawtano Allah ɓe tokka dokaji maako. Ɗum hollayɓe ferotirki e nder yeɓre ɗiɗaɓre nde fuɗɗiri e yimɓe Gibeon e Kananiyanko'en. Ko ɓe ngaɗi ɓuri ko Rahab waɗi. Ɓe tuubi ɓe tokki Allah mo Israa'ila ɓe tefi jonde jam e Isra'ilanko'en. Ɗum ferotiri dow ko njinoɗen dow laamiɓe Kananiyanko'en. Ɓe puɗɗirino e higaku
e hawtuki hoore, amma nyumo maɓɓe woni ɓen do'a Isra'ilanko'en. Ngam non Isra'ilanko'en koniɓe ɓe nyaami jaalorgal dow maɓɓe. Ɗum habaru ɗum timminiri nden rammitinki, e ɗum lima jaalorgal ngal Musa heɓi e jaalorgal ngal Josuwa heɓi. To, sey daroɗen seɗɗa, ngam dartoɗen habaruji ɗi e umminki hakkilo gonɗum nder majum. Ko a nyumay dow majum? Ta tokki Yeesu a hayɗine. Ko waɗi Yeesu wi'i njiɗa wanwanɓe maɗa? Ngam ɗume Allah wi'ata ɗum hona e arande? Ngam ɗume Kananiyanko'en? Gonga ɗum woni e njiino ɗum nder habaru deftere seninde. Ɗum ngam fina-tawaji Kananiyanko'en e ɗum heewi jikkungu boɗa. Ɓurna majum ma dow waɗuki njeenu. Tarari deftere ardiɓe diina surawol 11 ɓe mbara ɓiɓɓe maɓɓe ngam ɓe sakkana Allahun maɓɓe. Raaru deftere tokkitaaki kiita surawol 12. Allah wanyi jikku ngu, o yiɗa bo ɓiɓɓe Isra'ila ekkito ɗum. Ngam majum dole ɗum halka Kananiyanko'en. Ɗum waddani en gongol ƴamol. Allah wi'i ɗum halka Kananiyanko'en, ɗum itta ɓe fufu. Tarari ɗum nder yawɗare e nder habaru ɗum halkiɓe wala mo ɗum acci e yonki. Ko fofata fu ɗum warama, amma tarari habaru tokkutuɗum a yi'ay ɗum ganayere ɗum metaka non no ɗum wa'ari. So a nder dokaji ɗi Allah hokki ngam Kananiyanko'en ɓe tokkitaaki dokaji surawol 12. Isra'ilanko'en ɗum arti umruki ngam ndiwa Kananiyanko'en ɓe kalkaɓe, ɗon ma ɗum hokki ɓe goɗɗum doka. To ɓe te'a daga nder maɓɓe, to ɓe mbaɗa sippal e maɓɓe. E nyumo am a te'ata goɗɗo mo kalkuɗa. Nyumo ngo'o e ngo ɗon nder habaru deftere Josuwa. Raaru timmode ma'ire e misalu mbi'ama nder deftere Josuwa surawol 10. Isra'ilanko'en ɓe ngorda e Kananiyankejo e yonki ko da go'to e nder siire Hebron e Cibir, amma gaɗa majum e nder surawol 15 en ji'ay garije ɗe e ɗe keewi Kananiyanko'en. To ko waɗi ne? En gi'a kuuɗe Josuwa nder goɗɗe garije ndenno ɗe o honi nder maje e mo hutira goɗɗe boliɗe, wato bono ganayeje nder hokkuki habaru mako. Ngam non wiluki lenyol ɗum hana, ɗum woɗa. Ko ngi'eten ɗo woni nder habaru ɗum e dow Kananiyanko'en tuubuɓe tokki Allah Isra'ila, bono Rahab e Giviyanko'en Allah jaɓiɓe e mo jaɓa ko moye garɗo e mako. Ko nyumata e timmode woni ko habaru ɗum hokkata feere e habaruji koriɗi kokkaɗi dow Isra'ilanko'en. Konuuji ɗi gaɗaɗi fu e ɗi dow goɗɗi leƴƴi seɗɗa joɗiɓe nder leydi Kana'ana e goɗɗi leƴƴi. Allah umri Isra'ilanko'en ɓe tefa jonde jam. Ta jangi nder deftere tokkitaaki dokaji surawol 12. A yi'ay dalila ko waddi konu ngu. Habaru ɗum metai dow majum. To jangoɓe to ɓe njaha ɓe mbaɗa hallende nder inde Allah, sai ni ɓe kolla moƴƴere Allah e aadilaku maako to yimɓe ɓe nganya hallende. Ko ɓuri hayɗinaki nder habaru ɗum no Allah rimɗiniri Isra'ilanko'en to jungo Kananiyanko'en. Ɗum yaray en ndaren ko hayɗini nder deftere nde. Gaɗa duuɓi ɗuɗɗi nder konu en ji'i Josuwa nawyi e mo senda leydi ndi'i hakkunde leƴƴi Isra'ila 12. Ɓurna nder geɓe ɗe e ɓe medda dow ka'idi. En mbi'u gonga iri ka'idi pilindi leydi e ɗum holla bo bindi kolleyɗi ka'idi hakkunde leydi e leydi. Amma Isra'ilanko'en ɗum e ɗum haani ɗum hebbitini e alkawal ngal Allah waɗani Ibrahim to ɓiɓɓeji Ibrahim ɓe ndona leydi ndi o waɗani ɓe alkawal. To e joni alkawal Allah heewi faa yaaki no ɗum tindinira ɗum no yahray en to yeɓre nde timmode. Josuwa waɗi bagginoje 2 to yimɓe Allah. Bagginoje ɗe koyɗe Musa waɗinoɗe nder deftere tokkitaaki dokaji. Josuwa e siftorana yimɓe Allah moƴƴere nde Allah no o tokkiniri ɓe faa o nattini ɓe leydi ndi'i, o hisni ɓe daga jungo Kananiyanko'en, o waggini ɓe to ɓe tokka fina-tawaji e Allahol Kananiyanko'en ɓe njogo hoolare maɓɓe e alkawal ngal Allah wa'di e maɓɓe. To ɓe ngaɗi non ɗum hokkay ɓe yonki e barka ɗuɗɗum nder leydi ndin. Amma to ɓe nganyi Isra'ila ɓe do'oto ɓe sankitoto, ɗum senday ɓe nder kiita ɓe natta jungo Kananiyanko'en. Ɗum hoƴay ɓe ɗum yaara ɓe gondi leydi ndi ɓe mbatta massungaku. Ngam non Josuwa waggini ɓiɓɓe Isra'ila ɓe suɓa ko ɓe ngaɗata. Ƴamal mangal ɗo woni noy habaru ɗum timminiri? Ɗum woni deftere Josuwa